Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamwali mon kala pulluɗo woni so pullo yima jamwali ma bueno dia satoɗo mi seguidores mangi ziar ñep wala bandiraɓe ko arde yewtide mon ko faade manam affaire enen ɗanniyankoɓe ɓe ono gandi mine guerda yimɓe am ɓe fi men kala ɗum min mino woni contre ɗum enen ɗanniyankoɓe manam onon jogiiɓe kayri on gandi kayri mon ɗi e kayri min jogui miɗi wona goto mais ko wawi wonde foof neɗɗo foof joguiɗo kaydi so yiɗi addude sukaɓe mum walla ko debbo mum onon ko regroupement familial pawton neɗɗo wawa addude miñirawo mum wawa addu koroma wawa addu baɗama ko mbawta addu ko ɓiɗɗo ma e debbo ma nene ma walla bamba aɗa wawi ɗum addu waɗa regroupement familial ɗum noon yahi ha joni en jii e addana en caɗele molanaɗe vraiment minen ka amen ɗo min par exemple somi yiɗino addude min mi wawa addude neɗɗo jaaɗa heɓi duuɓi 25 ne wawi ɗum addu taw ko ɓiɗɗo am minen ɗum dal ɓuuri yombande oliye onon minen min mbatta regroupement familial fi mbawno famde voilà donc en jii ɗum ino adda caɗele kewɗe addi caɗele kewɗe donc ala ko bettinana en enen ɗanniyankoɓe voilà caɗele ɗe noon fi yiide yo ɓiɓɓe ɓe mbaɗe probade ADN eɗi yahi ɗin e bangeji ɗiɗi donc ɓe jahi ha ɓe gandi enen ɓaleɓe ɓe neɗɗo e adda yimɓe taw wona ɓiɓɓe makko joni holno ɓe mbaɗi ha ɓe gandi ɗum ko enen ɓaleɓe ɓe jatani ino kalana ɓe donc ɗum firti enen en mbawa gardude hay secret ji men gueɗel ɗimmel ngel ko kadi ɓe daara neɗɗo kadi a wawa hay vraiment hunde foof waɗi logique wodi mo mbita ko ɓiɗɗo ma han bandiraɓe hay so wona an wodi ma yimɓeɓe to banggue duuɓi ma yimɓeɓe gandu ha an wodi ɗum kono woɓɓeɓe a tawatta vraiment ko kekanrangi ɓe mbaɗa am duuɓi 16 bandiraɓe hunde foof e waɗi logique ɗum addi ha ɗay wona en tubaɓe ɓe bandiraɓe ɓe ɓuuri en fin ɓe ɓuuri en janggo ɓe ɓuuri en gande ɓe ɓuuri en frein donc enen mbawa ɓe fundu ɗum yo laaɓ donc yimɓe waɗoɓe ɗum ino gadda toujours mine a yi so aɗa walla neɗɗo wallir ɗum sababude Allah wallir ɗum ko ɓay aɗa wawi mais kadi a wawa ɗo addude neɗɗo ko mbaɗa ɓiɗɗo ma wona ko a lorla ɗum fi kales ha kebdon caɗele ko ɗum addata ha joomum o yaha ha horo andude ko waɗi on tumande haalanta avocat ji ɗi yama o wona baba am o ko addu ko am nan ko ni min mbaadi a faami kangare ɗaɓɓa solution mais solution mo mbatta ɗum o moƴƴani laat fenade wonde nde mbaɗa taw wona wirtude secret ji min ayi chinois ɓe capatoɓe ɓe enñeji ɗi ɓeɓe Amérique latine fof ɓe mbaɗa on secret mo mbatten o kono ko enen tan ɓaleɓe jahi wirtude koye men ha ɓe e lamdo en ɗum vraiment ƴewtinoɗen koye men vraiment ƴewtinoɗen koye men vraiment hunde foof ko enen jakkantam koye donc vraiment mine guerda e sehlamo makkisi hol ho yimɓe mbawi ɗum ɗon vraiment haɓade ko ɗum ɗon ino itte vraiment mais bandiraɓe ƴewtinoɗen ko mbatten ko
ƴewrinoɗen ko gatten ko vraiment kala caɗele ɗe kawru en ko enen mbaɗani men ko emen ɗum noon bandiraɓe on calminama yo jaam ñallu e men